En yetti Allahu taguɗo waɗi en julɓe, waɗi en fulɓe, waɗi en ɓaleeɓe. En juuli e Nelaaɗo makko Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa ba'd. Mi faala yo en heɗo ko ko ustaazujo ɗo wowli. So gayni mi firana en ko honɗum o wowli. Sabuna ɗe gere ko woni e waɗde ɗo hakkunde Iran, Amerik e Israel fuɗɗike udditugol hakkille julɓe. Fuɗɗike faamingol ɓe piiji goo hino ton. Heɗoɗen. إن أهل السنة والشيعة Heɗoɗen moƴƴa. فهؤلاء أولى وأحرى أن لا يكون بينهم اقتتال، وأن لا يكون بينهم سفك دماء، وأن يرى كل منهم ويجتهد في الحق فيجنح إليه تعبدا إلى الله جل. Ɓe sunnayankooɓe e shi'aaɓe ɓen e ismailiya e ibadiya, ɓen ɗon kadi ko groupaaji goo jeyaaɓe e julɓe ɓen. Wo en fow meɗen ko en gootu. Sabuna en fow meɗen hiɗen gonɗini wondema Allah ko gooto. Allah men on ko o gooto, ko gooto reweten. En fow hiɗen gonɗini wondema Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ko nelaaɗo Allah. En fow meɗen hiɗen gonɗini wondema diina men kan ko l'islam. En fow meɗen hiɗen gonɗini wondema so tawi en juulay ko Kaaba on fewteten. En fow meɗen hiɗen gonɗini wondema Qur'an on ko deftere Allah. En fow meɗen hiɗen gonɗini wondema ñande yawmal qiyamati ka darngal en fow en daroyto yeeso Allah. En fow meɗen hiɗen gonɗini wondema aljanna on no woodi, ko njoddi kala waɗuɗo ko moƴƴi ka hoore leydi ɗo. Hiɗen gonɗini kadi wondema jahannama on kañ kadi no woodi, ɗum ɗon kadi ko lette wonande kala bonnuɗo ka hoore leydi ɗo. Awa en fow meɗen ko en gootum. Ko duwaɗen waɗugol haa nde ukkondirten hakkunde meɗen e senndondirgol, yennindiren, haɓindiren, en fow meɗen ko en wonu gootum. Mo bee e meɗen eto no waɗira moƴƴere hakkunde meɗen, no woniren huunde wootere. Mi ɓeyda ɗon, hari mi wowli ɗum ɗo e video. En fow meɗen, Shi'a, Sunna, e wanno o wowliri non, Ibadiyya, Ismailiyya, kala innuɗo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, o juuli julde men nden, o hoori lewru men ndun, o ñaami ko hirseɗen kon, o fewti qibla gooto, ko Qur'aanu gooto marɗen, en fow meɗen ko en julɓe. En fow meɗen ko en huunde wootere. Haray ko yo en heño, ɗaɓɓen ko nafata en, ko jokken ko kafuɗen kon, tertoɗen ko senndata en, ko lo'ina en. Sabuna kono senndondirɗen wo, ko non wonɗen e lo'irde. Yo Allah mottindir en, en fow meɗen, o waɗa en huunde wootere, o jonna en doole. Ɗee gere ɗoo, ɗe fuɗɗike waɗugol effet positif ka julɓe ɓen. Sabuna buy, hinaa kanko tungol wowli, mi addoyay image ji goo, mi waɗa ka video fii yo on yi'u. Buy fuɗɗike faamugol, jaka hari ko e ɗayneede ɓe woni, surtout au pays du Golfe. Ɓe fuɗɗike faamugol ko honɗum Israël e Amérique faalaa tigi. Ko ɗum mi marno ko mi yewta en ɗo hannde. En e sayaji aroy, si Allah jaɓi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.